weltare bibbe fulbe andu dine maada fete heblo sukabe afrika weltare tv takosan yoni to lexeiba gorgola to legala beto legala jamweli to belendendi to ganki to tulde bali to wuro jibi alfa to seyena wuro molo seyena gababi to wajjo boso yabe to sinchan burjuma to tulde to gurela sangi to sinchan samba chillo ko on takosan jula ha inder galle cerno amati jane alfa bato moderna ha to galle mako sa masato kilinkara kay heidi ko on takusan kadi jula ha to galle cerno muhammed samasato matame ko tari dum kala ene jia e gardindi kabruji men to leydi mauritani rogere tatabire yettima hijore yettima yetta ko rogere ya hobe hijore yettima to wuro medina to leydi senegal dadibe be hinde armée nationale woni militairuji be kolliri tigi wonde be kebi e o saha joni heblo majjo no fewi e ko wite materiel lur woni materiel timmudo no fewi bele kayi be baba jipade kala saha e boli e saha tigi sepoji e grevaji baba tigi rokude renfort dina militaire wietebe gendarmerie e wietebe police anti-émeutes to leydi mali colonel to leydi mali bietedo goudlaga jonathan ko kanyum woni meta be jatera chatala cdao ho wadi jillu makko balle didi e dara leydi he addimo non ko bele jam e kisal en hepte hakunde chatala cdao e leydi mali to leydi burkina faso landa wite ka cdp ko landa ka blaza kampa wore tafno landa ka non feccima feccande mawnde feewi e do saha joni ka wonti laalade didi woni détendance to leydi benin ko sibitibe badi nyangu mum e commissariat de police wuro witengo dasiru dasir wuro witengo dasari ngo waddani kerol hakkunde leydi burkina police ji didi basi hen pitali mena to leydi afrique du sud ko sagata be nogas yarobe dubi sappo jetre fay dubi nogas tawetnobe bodde ni goto kanyum en basi pitali mumen khabruji men jolam jabiri ma nja ha to leydi russa ko men ikran hakkunde mum leydi ukraine wondude e ma nja ha to leydi iran to leydi qatar ma nja ha to leydi allemagne ko fate batou g5 c fedde witenge g7 bismillah moni ketki hotondire hotondirte joni joni piren pacciran قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم بتاك جم غندادو hono ba abdullahi julde ko minuma duttido tawtedo to leydi france kanyum jettinido wulango ba idrissa julde to samba yide ko minuma duttido ba siraji julde tawtedo to leydi france ko minuma duttido ba murtada julde to leydi france ko minuma duttido ba sadio julde to samba yide ko minuma duttido ba salamata julde to wali jangtan ko minuma duttido aissata julde to wuro cerno ko minuma duttido karjata aliwa ko bi duttido tawtedo to lirali amadu aliu ko bi duttido tawtedo to lislamu hawa aliu ko bi duttido tawtedo to lislama maryama aliu ko bi duttido tawtedo to lislam samba aliu ko tamba aliu ko bi duttido tawtedo to lislam jibi aliu ko bi duttido tawtedo to leydi marocco ebe ngullo denda ngal bandirabe sehilabe hoddibe kala jaltugola aduna bandibe debbo hen bange nene mabbe hen bange bietenodo ba fati bayela ba fati bayel ko nyande aljuma binndo yalti aduna to wuro mena l'islamu o yaltiri aduna ko dubi chapande jeedidi e dubi jeetati siftinde on non yettinido wulango ko musidde men sehil mena bietedo ba abdullahi julde tawtedo to leydi france ko minuma duttido dow inde cierno habu jallo horaji heblo sukabe afrika ke en nuldido a wuji faade dendangal besngu makko kala e dendangal fami makko kala ne be yalla yurumama ya fomo harnamo aljanna kanko e maybe julbe kala allahumma amina
kala rafi mo Allah addi omo tagi kene safra dum ha sella an mo jija mum dogata e der terde mum haano haanirteni an tugido an kofido an gondude terde musoje bandu jakoru an gondude diabeta tension e moraide gondude cholesterol bandu jaduru koyde musoje mo nangata tare usorado ngoragu yetu gorel teya joni joni jitoda horema biya alhamdulillahi rabbil alamin gorel teya ene safa rafiji kewdi godidi limtani gorel te ala produit chimie ala rema ko lekki ko naturel awulandiyama ha wula ita hen ko jamirida mbada hen dacca ha buba njarano jarowo liptoni hutoro gorel teya joni joni jiya banduma teddunondu jiya musallaji kiwdi gonnude banduma di dokda e doktorebe ha tampuda joni joni yirda horema hano hanisni gorel teya kala jiddo jokkondirde e gorel te wala mbiyen gorel teya so tawi ko gondo to dawlaaji tentude amerika jokkondirta ko biitedo abou so kawral futa business mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi ko to leydi france jokkondirta ko biitedo haruna ngaida mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi ko wombe leydi senegal jokkondirta ko mamadou ngaida numéro makko ko 77 128 23 46 so tawi ko to leydi mauritanie jokkondirta ko biitedo boynias numéro makko ko 47 85 20 96 so tawi ko to wombe to leydi cote d'ivoire jokkondirta ko biitedo hamidou ba mbatta ko 00 225 01 53 115 154 so tawi aɗa yiɗi hebde ɗo ko laaɓi aɗa yiɗi andude tigi tigi wonande an jeyowo bindi aɗa yiɗi andude holko gurel te nafata hol nafoore muɗum e holko safrata e holno hutorte naate site internet gurel te mbaɗa www.gurelte.com tawa foof koye minuscule woni alkule tokose mbindata ma yi tigi tigi holko gurel te nafata e holno hutorte gurel te ko lekki ko faabu allah mo allah addi safrude wonande ɓen ɓe cellani miskineɓe e ɓen tampuɓe dogɓe doctoreɓe ha tampi jokkodire gurel te joni joni jirɗa hoorema kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe teddube eden gone dewo no gasi jiegoma lewru korse hitande ujunnaaji didi e no gasi didi kabruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to bangue youtube ko miñi men sehil men Saydou Abuu Bah kabruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e golliriɓe mum ɓe kolliri tigui aseta hanki kikiɗe wonde kayi nder waktuji nogasi nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe jeenayo e neɗɗo goto woni ko holkisa e ndera winda e ndera leydi he kala e ndera holkiso he noon nogasi jeeƴiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e ɗum tedin tan e oɗo saaha joni mborosone tawe tigui ndera leydi he eɗen mbiya tan bandiraɓe yo jokku ko fate rentade woni wadde cuumorgal e sodorade sabunde salade guiñodirere kala saaha ɓe kolliri noon e nder ɓe cellanoɓe hen jeenayo keptigel cellal mumen paati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittani mum ɓe kolliri noon e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o ko wiyete ka actif woni wonduɓe rafi o taw ko ɓiliɓe juuɗe safroɓe eɓe jaara temedere capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo so tawi noon ko winditiɓe dogol corona e nder leydi he kala tuggui ko rafi o naatli ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe joyyi e jeenayi ujunere ne fawi temedde
nayi e nogas e jeetato neɗɗo e nder ɓen noon capanɗe joyi e jeetati ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo e yimɓe nayo ɗum woni ko hepti kelal mumen hano hanirta ni so tawi noon ko doggol ɓe refi o yooɓi pitali mumen nder leydi he kala koɓe temedde jeenayyi e capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi mauritani keddoɗena roguere ɗiɗo ɓiire taw ko mauritani naɓe yahoɓe hijjore ɓe jettima aseta hanki oto midina tawi ko vola direct ɓe ƴetti kana vol noon ko ummorade nakcota direct faadi midina ndeɗon roguere noon ɗiɗi ɓere ko temedde nayyi e nogasa so tawti noon temedde nayyi e nogas roguere arwininde ɓe kawra temedde jeetati capanɗe nayyo plere mauritani naɓe ɗeɗon dogui ɗiɗi ƴettiɓe to midina ko ɓoyani ko noon en keeɓi message wonde kay troisiéme vague woni roguere tarɓire taw ko ɓen hijjo yahoɓe hijjore jettima tigui to medina ha joni ko leydi mauritani keddonene sidi taleb amar ko kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate hydraulique woni didier assainissement o nder leydi mauritani aset hanki o noon o waɗino supervisé ko fate immigration projet goto ndena eɓɓore noon woni on projet kono wuuro ayyuna e wuuro witego jiguini keeɓiri kayya ndiyam taw ko ndiyam robinaji labɗam ceeɗa ɗum noon ko beele ɓe mbawa sertude ɗomka hano hanirtani ɗama ndiyam noon ummortoɓe tigui koto wendo witendo dar woni tigui lakka dara ɗam ndiyam noon ummorto koto dara e ɗuma jeeya noon e deuxiéme phase kay haɓade wonande kay haɓade no hodduji ɗi ɗiɗi woni hodde la charqi e hodde la garbi no sertiri e ɗomka hano hanirtani tawa noon e ɗum jeeyano e projet ji faara nde hoorejo leydi ɗi mouhamada cheikhla gaswani ha joɓe holliri noon wonde kay ko laamu ngu fuɗɗi yaltinde e ndeɗo roguere noon oɗo phase ko fati kay haɓade e hodduji ɗiɗi ɗo certiri e ɗomka ɗum fuɗɗima yettade milliard uji ɗiɗi taw ko haalisa ugoya e limore hesere nden so tawi noon koye limore hinde nde ɗum qime ha milliard uji nogasa ugoya koto leydi mauritani ha joni keddoɗena mauritani najo goto wasi fittanu muma mauritaninaɓe ɗiɗo wodɓe mbarmi e accident muso lawol baɗɗo sara wuuro witego tanger on paami tigui ndera leydi maroc mayɗo heno noon ko babiral woni chef de famille ɗiɗo barmuɓe hemɓe noon ko sukaɓe e makko ɗiɗo ko voyage ɓe gonno noon ko famille wonno e werla goto ɓe ummino koto leydi espagne ɓe jinno yaade koto leydi mauritani taw ɓe peccitanno noon ko ndera leydi maroc ko toon to tolno tanger ko ɗon tigui werla mabɓe waɗi accident barmuɓe ɗiɗo ɓe noon en tawe tigui to hôpital mo tanger eɓe tawe mbadi réanimation yummiraɗo o noon ne wonduno e mabɓe o noon allah faabima ɗum hen wasani hen fittandu muɗum e wiide kayen hono mohammed mahmoudou conseiller to ambassade leydi mauritani to maroc o holliri noon e oɗo saaha joni ɓe jokkodiri e daddiɓe leydi ndi nde enquête jaaƴo watte hen ha tigui accident o ande holno ardi hano hanirta ni holliri kadi wonde ambassade leydi mauritani ambassadeur leydi mauritani to maroc nana darino doole mum ponno hakkille mum foof ne woni kay e ɓeɗon gañiɓe e oɗon kadi yummiraɗo e oɗo saaha joni gonɗo tigui ko wiite traumatisme woni tigui puɗɗiɗo jiiɓade seeɗa caggalle wasi fittandu caggalle wasi joom galle muɗuma kadi sukaɓe mum ɗiɗo mbarmi hen taw ko barmande musno feewi ha joni ko leydi mauritani keddoɗena mohammed salem oula merzouga kañum woni jagolgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères et de la coopération et ministre des mauritaniens de l'étranger o jofti nakcota aset hanki o ummori koto leydi allemagne nawnoma toon noon ko tawtor yeede batu taw ko batu jagorɗe joɗino toon ko fati kay e sécurité alimentaire windere nde kala batu ngu noon joɗino ko ñande nogase nayya lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi to berlin lamorgo leydi allemagne wula merzouga yahano goto omo doftinoma noon e jillu hen hono directeur protocole de ministère makko hono biyeteɗo baba wula eli mahmoud kañum tigui woni mowo yaduno ha joni ko leydi mauritani keddoɗena moukhtara ahmed yaddali kañum woni ministre de l'équipement et des transports on hirdi aset hanki o hirdi nakshot o yaɓini dowlaji dentuɗi amérique nayumo toon noon ko tawtor yeede conférence ko fate sécurité routiére woni tigui ndenka e kisal laabi on conférence noon fuddoto tigui ko ñandeno gas jeetati lewru korse gonɗenandu omo yaadi noon e directeur de la prévention et de la sûreté routiére hono biteɗo malika falla ha joni ko leydi mauritani keddoɗen jeen ha to attar ko suka debbo tokoso mo duuɓi sappo e jeenayyi cowinoɗo kañum jibini to attar allah noon yiɗimo funayɓe tata woni ko wiite triplé o heeɓino ɗum
non hepti non ko nyande aljuma hecci hanki o jamma to suudu safrindu no atrar to atara Allah rokki mo non ndewona didon e gorilla gotela tanko kanko tatom kala non kon jibina kon gardi tigi e cellal makon ha timmi jaka Abdullah Razzaq kany woni gouverneur region mo adrar onulito na sete timmun no fewi e gardi gol e gardigo e gardu golam conseiller makko politique et sociale biteedo cheikh wula bilal salminoide kay e semitinoide on yumbrado punido ta ko funebe tato ko hunde no hewani wadde ndaraliidi hen ha jori kabruji men demgal pulaar seno mima to leydi mauritanie ko to leydi senegal padena papa ali ko jagorgo ko pale ko jani yanke dowlodo no fewi ndara leydi senegal o holli tigi wande nyande aljuma benudo wande kay laamu leydi senegal ngoni tiko jewde peje kala no be badiri mel tiki be baa fawde juudi mabbe tebade ousmane sonko mawdo lande landa pastef kanyum kadi woni mera mo zigel sora be ngidi non holli tigi wande be ngidi nangu demo kay ko nyane no gasi jenay korse on nyalawmo non ko nyalawmo mo ousmane sonko e yimbe yawni askani kalan wondude wallu senegal noddi kay ko faate erango be badi ko faate seppoji jippade e boli wondude yemi wor e wadde wondude yemi wor kala jippade boli dakar ha e dara yoga gure mawde tawte ne dara ali di kala kanko papa ali non o wi tigi wande ousmane sonko soroki lamu ngu sans goto tan ko be tebotobe mo tawa kadi ala wonbe ciagal mudum so wana lamu leydi france e wiide kanko na kongudam ko kongudi kanko biteda papa ali ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi senegal galle la morgobe kolleri tigi wande makki salah hore jo gendini ma umo dakar aleda hande no gas jeego ma lewru korse itado junnaaji didi e no gas didi o ya bana leydi almani nawtam to non ko tawtori yede batu fe chatala bitengal G7 non ko feddere ninde leydi jie didi burde tigi hewde dole e ndara windere he dum woni dowlaaci tentudi amerika wondude leydi japon e leydi france e leydi italy wondude leydi royaume-uni wondude leydi canada e leydi almania ko leydi burde non mbiden ngardude burde jogade materiel kay burde tiide ndara windere he makki sal non ya yi ton tigi ko ya dow inde fedde wiitede union africaine e ardeo ardi odo saha joni ko biteedo olaf sur olaf esclose tan woni sans salier mo leydi almane kanyuma bismi mutuna woni invité mo tigi yow ara o tawtere batungu bele kadi mo wawa halde e hujjikinade e dowa dongre afrika la ciagal kayde alla ardi nimo ciatala bitengal union africaine ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi senegal ha joni jagor gala leydi di kalfinaado ko faate cellal adin kanyume golidibe mumbe kolliri tigi aleda hande ono gasi jeegom korse hitande ujunnaaje didi e no gasi didi wande kay ko ujunere temetati chapande joyi e yimbe jeegom kolkisam e dara waktuji no gasi nay chakitidi di hena yimbe joyo tawama e jaati ko fidabe borosa covid 19 e derbe cellano be sapoji do kepti cellal men hano hanirni parti galleji men hay goto non ala tampudo battedo ndiyam hay goto kadi ala ballitede fofango hay goto ala mo refio yobi fitanu muma be kolleri non e do saha joni leydi senegal doggol winde tibeli rafio be jettima chapande jetati e jeegom ujunere temiji de chapande jetor neddo so tawi ko heptube cellal men hano hanirni be jettima chapande jetati e nay ujunere temiji de chapande jetor neddo goto so tawi non ko winditibe doggol rafi coronavirus be jettima ujunere temedde jeene chapande jetati chapande jeegom yimbe jetato ko hawde la jala e nyalawma hande non ko wite ka actif woni wondube rafio heddibe juude safrobe e der jok leydi kala tinabe ko be chamantaro e jeegom so tawi non ko jettube nyakku men ko fuddi jettude nyakku men e ndara leydi senegal kala be jettima million ene fayti medde nay chapade jeetati jeejidi neddo e temedde nay yimbe njoyo ko fuddi jettude nyakku men ha joni ko leydi senegal kedoden hono no mbirude ne gaddindi gete kabruji men dadibe leydi ndi be hinde militaire woni armée senegalaise be kebi heblo mojjo ne fewi e matériel timmudo habe mbawa kay jippade boli e kala saha seppoji wala saha grevuji taw ko grevuji musdine fewi be mbawa tigi be non taw ko be kebi taw non ko di galda e yamirore be kolliri non wonde kay e odo saha joni kala ndebe din grevuji mbadi be mbawi jippade wadde renfort wonande kay bena wite be police e wite be militaire non direction ko holbajini kabaro ko gardido woni directeur ko faati directeur général de matériel mo koni ko be leydi senegal kanyuma bayini odo na kabaro holliri tigi wonde be kewi matériel lura woni matériel timmudo no fewi be kebi kadi ko wite bouclierji anti émetteur e ko wite casqueji de protection et des bras wondude e zamba won tiko watte juude ko watte koyde e casqueji de barada koy kalam tawa hay sa daman jamdi wala butel wala hayre yettata ko banduma be kebi dum ha timmi be kebla
wiyama kadi keblo moƴƴo no feewi o holliri noon ɓe kolliri noon e oɗo saha kay ɓe keeɓi heblo timmugo no feewi ɓe paari kay e kala saha nde ɓen nodda so ɓe mbiyama ho tan koɓe jipporoɓe booli ha no hannirta ni waddude renfort kay wonande gendarmerie e police kala ɓe kolliri noon événement ji bannoɗi wonde kay lewru mars 2021 ɗe haysone ɓe noddanoma hannoɓe jippade e booli walla lelde ɓe jippade kay ko yoga e mabɓe galano gon heblo wadde anti e mede woni tigui haɓade ɓen waɗoɓe seppoji ɗi galda walla waɗoɓe greffe uji kadi ɓe kaɓano matériel timmuɗo no feewi ɓe jogino kulhuli noon guila ɓe jippade booli ɓe mettina hena walla wadaɓe ɓerɗe men mettini mbawa hutorade kure gongre e gonga ko ɗum saabi noon ɓe jippaki oɗo saaha noon ɓe keblama heblo moƴƴo no feewi ɓe paari soɓe mbeynama junggo tan koɓe jippotoɓe ha no hannitani ha joni kabaruji noon eɗen mbiya tan bandiraɓe ɓesguji men kala nde mbawata rende ɓesguji men rende sukaɓe men ko fate seppoji saabu eɗen gandi militaire kañum hewani waddude yimɓe gajata walla no police walla no gendarmerie ni kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal ko ɓoyani ko noon ko cukalel guila duuɓi joyyi yeytuno tigui e ndeer ene wara ene wedda e ndeer galle goto taw ko galle gonnoɗo ma heede to leegal bitegal sebi kotan noon e guila wiyeteno a e guel yettitano joop joni kadi yiita tigui ne wedda e ndeer galle goto gonɗo e sentie wonde ma heede ko bebbeyel jibinaguel ko ɓoyani ene wandani fittade mum ene wedda taw fuɗɗima gamutinde guel yiita noon koto unité 14 sécurité masseur gendarmerie noon udditi hen losgoji mum jaaƴi no feewi beele ɓe ganda kay golliɗo ɗeɗon golle cofde no feewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni biteɗo Khabi Lam noon ko suka Sénégal najo jaaro e duuɓi nogas ɗiɗi gurɗo e oɗo saaha joni e ndeer leydi Italie taw ko débrouillére woni saaha waɗa maçonnerie saaha tigui wiya ko plombier saaha kadi waɗa goɗɗum ko neɗɗo jalliɗo no feewi dillowo e oɗo saaha joni e ndeer weeyo to hello wiyetengo TikTok e oɗo saaha noon oɗo ñalawma hande o laatima neɗɗo ɓurɗo dowlude e ndeer windere he kala ɓurɗo hewde aboloji ɓurɗo wawde yeɓede to banggue hello weeyo wiyetengo TikTok e oɗo saaha joni omo jogui 142,4 million woni temedere capanɗe nayyi piccal nayyi million abonné taw ko yeɓoɓeɓe e kala ko waɗata e ndeer hello wiyetengo TikTok o dattima noon américain gonnoɗo yesso biyeteɗo Charlie Damilio o dattima ɗum to pucci dogar taw kadi ko nder duuɓi ɗi tan ko naati e goɗo hello wiyetengo TikTok e oɗo saaha joni o laatima neɗɗo ɓurɗo dowlude no feewi ɓurɗo yeɓede to banggue TikTok e weeyo woni réseau sociaux ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ma en jaaha to Ziguin Sora jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Saga Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah, on calmitama, on juurama, on ñagama duwa, on neldama duwa. Kabaruji garanen ɗo e nder Ziguin Sora FDC ina wayno hecci hanki kamɓe foo ɓe jooɗima e nuko biyeteɗo Diakayi Sine ɗo e nder département Kafountine. Rewɓe laaɓe ɓe jeehi nokku biyeteɗo Dieppe ɓe mbaɗi toon batu kamɓe kaburu e kaasa kamɓe fo ɓe kawri eɓe jippina fetelaji maɓɓe eɓe goppa haare nde eɓe jaaha e jaam eɓe mbaɗa jaam. Ɗum wono hiccangi koɓe jooɗi toon tawtorede directeur radio o Ibrahima Gassama SOS ɓeɗo goni ko farayse ko fedde woni toon ɓenne eɓe jogi mbaɗi yewtere hanki ifiso taw ko goto foof ina haala ina yiya goɗɗoon koɗo ɓe jooɗodaki conférence dugo fiso holko ɓe kalata jam kasamasa ko ɗum woni koɓe kaali kamɓe fo ɓe kawri hen ene tawtora jonde nde fiso o noon Ibrahima o ko docteur Xavier Diatta e observateur kamɓe fo ɓe tawtora conférence o e Ibrahima Gassama directeur radio o kamɓe fo ɗo ɓe jooɗi e Sénégal ɓenne goni farayse eɓe kalda jam kasa maso o goto mabɓe foof ina yiya goɗɗo on kono noon ɓe jooɗodaki visioconférence. Ɗum noon ko weltare kamɓe fo ɓe kawri jam o koɓe darata ko ina moƴƴi ina feewi kadi yoɓe jaaw oɗo jam koɓe mbi ko e wadde ɗum ɓe jooɗoɗo e laamu ngu ko ɓuuri yawde e yaccade.
jokkondirto e moɗoɗo e weltare TV ko musidɗo mon Ahmed Isaga keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo e radio Zig FM weltare TV Ghalii Abuu Bah mbale ne jaam. Allahumma amina. Ahmed Isaga keɓe en beltima no fewi caggal kayne ɓe mbaɗi batu visio conférence woni tigui ɓe gona France, ɓe gona Ziguinchor, ɓe gona wuuro moɗon, tawa moni foof ene jiime ordinateur mum eɓe jiidira ko goto haali kala eɓe nana e oɗo sahaji ɗum woni ko kewi to banggue karalle kese Allah no wawi tan ɗon, tawa goɗo mijo ngo ɓe ƴettino jaam e kiisal artiri e case maza, taw ko gonga tigui e nder ɓerde mabɓe kabaruji men ɗemngal pulaar sen nomima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗe nan ñande nogas lewru korse ɓendu ɗoɗo ɓennuɗo ɗo ndu colonel Azimi gonɗen ndu nogas lewru korse gonɗen ndu ndu colonel Azimi Koyta kañum woni hoorejo leydi Mali o joddima noon e ɓen ra remoɓe ɓe mbaɗi jonde nde noon ko nder nokku wuuro wiyetego Samanko ene tawe nder falde ene tawe tigui e nder nokku biteɗo mande adduno ɗum noon addunomo to noon ko rokkirde toon ko wiyete temedde ɗiɗi e nogas joyyi tracteur ɗin tracteur noon taw ko demoji o yahano goto noon kanko colonel Azimi Koyta omo yaadi e hoore jagoɗo makko hono Sugel Kokkola Mayga wondude kadi e président CNTM hono colonel Malik Diaw wondude e ministre makko de développement rural hono biteɗo Modibbo Keita wondude e yimɓe gouvernement hewɓe wodɓe Mujibu ngolɗon noon dokkirgol ɗiɗo tracteur uji ko beele ka yidde sembinde ɗoftude kay ɓe remoɓe ha mbawa tigui jellidde ndeemaka hano hanirt ni e ndera leydi he saabu kanko colonel Azimi Koyta holliri tigui leydi wawa jellitade tawa kay ndema mum jellitaki hano hanirt ni. Ha joni ko leydi Mali kedoɗen good luck Jonathan kañum woni médiateur woni gonnoɗo hoorejo leydi Niger e oɗo saaha joni kanko suuɓa kay wonde médiateur dogowo koyɗe jaama no jaam artiri e ndera leydi Mali hakkude CDA wonande leydi Mali kanko good luck Jonathan noon ñande alkamisa nogas tati lewru korse gonɗen ndu o yettinoma to Bamako lamorgo leydi Mali o joddima noon e ardiɓe leydi ndi ɗum noon ko yidde ƴettude peeje kay no jaam e kiisal pamodiral heɓira hakkude mabɓe kay beele kay ko adi jonde CDA o ɗaminide jooɗade ñande tati lewru juillet daratondu ndu beele kay eɓe mbawa tigui ittude dendangal ko fawa woni sanction ngaji fawaɗi e ndera leydi Mali ndugona jillu makko ngu noon ko jillu balɗe ɗiɗi woni 48 tera yidde makko noon mbiɗen tigui koyo pamodiral heɓe kay yo wood koɓe pamodiri kay pamodiral o nawtani ko addi kay jonde nde kene jooɗo beele kay e oɗo saha nden jonde so jooɗima eɓe itta ɗiɗon sanction ngaji ɗi ɓe pawi e leydi Mali taw ko sanction ngaji ɗi CDA o fawi nder leydi Mali ko ɗina sanction ngaji embargo musɗi no fewi ko fate leydi Mali taw kadi ko sanction ngaji ko ɓuuri hewde e ɓen taw ko ardiɓe CDA o jakurno kay ko laamu transition ngu wawa tigui supportude ko ɓuuri lebbi jeegoma e oɗo saha joni noon ɓe tigui ɗuma lataki kadi teskama leydi Mali kala e jogade caɗele ko fate oɗon embargo teskama leyde kewɗe taw ko leyde kewɗe jokkodirɗe leydi Mali e oɗo saha kañum e koyemumen tini oɗon embargo ha tenti noon ɗi baɗleɗele badduɗe leydi Mali keeri. Ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni colonel Azimi Koyta hoorejo leydi ndi o lawɗi ni woni ko wiyete promulgation kuulal ngal numéro guulal ngal tongode 2022-019 du 24 juin 2022 portant loi électorale ko noon ko kuulal ko fati kay e loi électorale kuulal ngal noon lawɗinama ngal saktama kadi guila ñaɗe aljuma nogas nayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi. Ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni ñande aljuma ɓennuɗo nogas nayyi lewru korse gonɗen ndu ina weeta nogas joyi sanga 3h10 matin ko Allah faabi gorko goto woni couple goto woni gorko gondunoɗo e joom suudu muɗum wonnoɓe ndera werla goto caggal noon tawa kadi caggal ɗum noon sanga 3h10 matin caggal kayde fedde wiɓe bandiji ɗiɗi ɓe hiinde braqueur uji nde wonnoɓe moto taxi nde paddinoɓe yiiɗi wadde ɓe braqueur ɗon noon caggal kayde puɗɗino heftude yoga e kake mabɓe hawre bagga woni brigal anticriminel police wonnoɓe patrouille men birtiɗona ko ɗon tigui teri bandiji ɗi ɓe mbawi teɓade hen bandi goto ɓe kepti téléphone ngaji ɗiɗi ɗi puɗɗino heptude e ɓen wonnoɓe auto ɓe kepti kadi arma woni fetela moɓe joguinomoɓe kewajirde braquage e oɗo saaha joni on bandin tawe juuɗe dadiɓe ɓe hinde bagga ji lawnana e uddita hen beele ɓe mbawa teɓade oɗona
ɗiɗa bo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sene wiyam to leydi Mali ko to leydi Bene paaɗen dasari ko wuro tawtengo to rewo leydi ndi waɗɗani kerol hakkunde mabɓe e leydi Burkina Faso ko sebbitiɓe noon mbaɗi ñangu mumen e ndera commissariat wuro ngo ɓe joɓima pittali ɓe joɓima pittali policier ji ɗiɗi ɗum waɗi ko ñande alerte subaka alerte hande o subaka lawa dasiri noon ene tawe tigui to kerol leydi waɗɗani kerol Burkina Faso ko temedde jeegom kilométre hakkunde mum e kotonu lamorgo leydi ndi policier ji ɗiɗi mbiɗen mbasi hen pittali mumen policier goto barmi hen dadi ɓene ɓe kolliri ɓe mbaɗi neutralisé wat boni ɓe ɗiɗo ɓe mbawi kadi ɓe hollirama noon wat boni ɓe jooɗima ko juuti e nder o noon commissariat ma jiddiɓe kayi ɓe hinde militaire mbawi arde renfort ko nden tigui ɓe jatiri ɓawo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗena CDP ko landa dawrugol woni congrès pour la démocratie et le progrès ko landa noon ko Blaise Campa wore tafno kañum ardino kan landa e oɗo saaha joni noon guila lewru décembre maynu ndu faade oɗo saaha joni landa kane tawe tigui eɓol manggol no fewi tawgol eɓol kadi ñande kala e gol ɓeydo ɗum noon e oɗo saaha joni wayno landa ka ko fecci ko pecci ɗiɗi woni de tendance uji ɗiɗi hen tendance kala nan tigui bikkitone biwa wonde kañum foti jogade gardi ku landa ka e oɗo saaha joni noon tendance hen goto ardi ɗum ko biyeteɗo Achille Tapsoba tendance keddiɗo noon ardi ɗum ko biyeteɗo Edi Kombongo mane mabɓe kala noon nana holel tigui kañum foti jogade gardi ku landa ka habruji men ɗemngal pulaar koto leydi Afrique du Sud paɗen to Afrique du Sud noon ko boidde ni wi goto woni tigui nokku gameteɗo kañum tigui tawteɗe ndera leydi hen ko kañum tigui waɗi tana musto waɗi toon fodde yimɓe nogas mbasi hen pittali men bilan gadan o noon ko sappo jeeɗiɗo neɗɗo wasno hen fittano mum tata woɗɓe taw ko antirnoɓe kañumen tigui dirguiti tawoy sappo jeeɗiɗo heddiɓe on paami bila o yoɗo saaha joni ko yimɓe nogas yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fay duuɓi nogas mbasi hen pittali men yoga yimɓe noon kolliri tigui ko cuumu waɗi e ndera boide ni wol wiɓe kadi ne sikka wonde kay holkoɓe ñaami taw moƴƴani wol wiɓe kadi ko posone walla taw ko hendu farkore ko ɗum saabi en keɗani hen ko laaɓi ko wawi wonde foof kam ko ɓuuri lerde kam ko yimɓe nogas taw foof ko yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fay duuɓi nogas mbasi hen pittali men e oɗo saaha joni ɗiɗo wonɓe nana antiri taw ko tampuɓe ne fewi tawe juuɗe safroɓe ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo boide ni wonde nit club biyeteɗo dest London ene tawete nokku biyeteɗo SNC pak ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi risi paɗena laamu leydi risi e ɗemngal jagogal mabɓe kalfinaɗo ko fate défense wonde kayi ɓe mbaɗi bombardé subaka hande o alerte hande subaka lawa nogas jeegom lewru korse usine goto pewnowo misilaji e ndera wuuro Kiev lamorgo leydi Ukraine ɓe jeddi noon ha soodi ladde ko laamu leydi Ukraine holliri wonde kayi ɓe mbaɗi bombardement ko quartier résidentiel tawateɗe nder Kiev ɓe jeddi noon kamɓe wona quartier o ɓe bombardi tigui ko nokku taw ko usine to misilaji pewnete ɓe kolliri noon hay immeuble goto woni étage goto jando sara oɗon usine moɓe bombardi ɓe kolliri saabi tigui yandi on étage ko misila goto e misilaji ɗe di kran fewnanno ko on misila fetti yani on immeuble ko ɗum saabi on immeuble yani ɓe mbaɗi bombardement noon ko saaha kay waktuji seeɗa nde fedde witede G7 jooɗi batu mumen ƴettude peeje kay haɓade leydi Russie laamu leydi Russie ɓe kolliri kadi alada hande o wonde kay ɓe bombardi centre uji tati ɗin centre uji noon koto koninkoɓe keblete woni centre de formation militaire uji e ndera leydi he tawateɗi to rewo tato hirnangue leydi ndi ɓe kolliri hen kan goto waɗɗa hen kan goto tawate koto rewo hirnangue leydi ndi ene centre goɗɗo o noon waɗɗani kerol to leydi Pologne koto fedde koto leydi Allemagne paɗena fedde leyɗele jeeɗiɗi ɓurɗe jogade kay doole no fewi poni fedde pelle witende G7 ɓe mbawi joɗade batu mabɓe guna batu noon somme mabɓe ɓe kawri noon eɓe ƴetti nder batu heɓe kawri kay sanction musso no fewi on sanction noon ko ɗena leyɗele kala salade kay soodde kala or ummiɗo to leydi Russie ɗena leyɗe jeeɗiɗi noon ɗen ɗum ndeɗo fedde witene G7 woni leydi dolaji dentude amérique wondude leydi France wondude leydi Japon e leydi Allemagne Canada e leydi Italie koto leydi Iran paɗen laamu leydi Iran woni wiyeteɓe les gardien de la révolution ɓe kolliri tigui alerte hande o wonde ɓe beddima visé mabɓe keso pulo kadi ɗum noon rewi visé o beddugol ngol rewi lawol hano hanirt ni satelite noon woni mujibu noon oɗon visé ko yidde kay wadde satellite aji mabɓe en orbite ko alerte hande o ɓe ɓayini oɗon kabaru leyɗele occident ji kewɗi noon kolliri tigui wonde kay yiddeɓe kay e oɗo saaha joni yidde laamu leydi Irak ko laamu leydi Iran yidde mabɓe kay e oɗo saaha joni ko yidde ɓeydude mbawka mabɓe ko fate pewnugol misilaji balistique ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi
Qatar udditena kabruji mena dido dubi kala tekkerene surkano hakkunde leydi Qatar e leydi Egypte e do saha nona lamu leydi Qatar yidi tigi wurde dihal salliga hakkunde den tekkere surkore bele jamne arta hakkunde mabbe koy ngan sanga nona hono emir ma Qatar woni tigi gardido leydi Qatar ummini man jillu mum go balle dido ma tawe tigi to leydi Egypte kene wona non dubi jeedidi joni jahondiral ala tigi hakkunde mabbe hakkunde leydi Iraq hakkunde leydi e Qatar wondude leydi Egypte ko be tajindirnobe relation diplomatique mabbe ha labi kene wona dubi jeedidi joni ngudo jillu non en teskina tigi ne holle tigi wonde den tekkere kay nyippama ha labi jam kadi fuddima artude hakkunde kera woni lamrugo leydi Egypte e doa lamrugo leydi Qatar musibe tedduwe gasi ha labi cera ko dum do wonna ko min tonga non kabruji men demgal pular do e habridde he ko musidde mon Sehil mon Ghalii Abuu Bah to zigen sor ko musidde men Sehil men Ahmed Isaga Kebe en nanganen karallagal ha mbawon yidenta bangena te bosoje ko musidde men Sehil men Saidou Abuu Bah ketki malaki jam yo jamal jogo mi jogo on.